galle mo gondeno ko galle men ko galle keccuɗo pelle ɗe kala ko mbaɗa waɗa e Dakar ko ɗo galle mbaɗani kala ganduɗo dental ngal mbaɗa dental oɗo galle woni dental am min ɗo woni siège social am ko ɗo kadi woni siège social fedde nde ɗo fedde hakkude majji président o ko Aminata Dia o ɗo ɗo jooɗiɗen Amadou Siré Dia kañum jeeyi galle o ko kanko kadi uddirante en o hokka en duwaw e puɗɗen golle men Amadou Siré billahi jaɓe duwaw إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم oɗo wiyete ko Amadou Siré Dia oɗo wiyete ko Alpha Dème tesko ɗon ko kalami ko nde garmi mboɗo jooɗi mboɗo waɗa nde ɗo fedde ko ɓe noddunomi ko ɓe disnodirnomi ko ɓe pewjinnomi mbimi sene wona mballe kam wona dokkami peeje mon wona so wonata mbiye kam hoto won wasa wonde tawa goto noddaka Aissatou Ball koddo beeli so koddo mo adi ɓe ɓurani sakkiriɓe ñambi keɓani minene ma e ɗo e gueƴe way hakkude amene ma hakkude ma e Job Jarguel oɗo Job Jarguel moƴƴi fo nanni ɗum ɗo e galle dimo fo nanni ɗum ɗo e galle Allah waɗi wirditawo hakkude makko e Aissatou hawa debbo pulla mo min jeyda e wuuro woto Aissatou hawa hokkimo Aissatou Ball Job Jarguel ƴetti Aissatou Ball addi ɗum ɗo mi wima Seydou Ball e mbima Seydou Ball Allah ene seedi so wonano hiiri min mbaɗirano min jiɗirini an Aissatou Ball min badday maɗo ko min jiɗi ko taw banden ɓene tawa sehilaɓe meɗen ɓene tawa kono koko hiiri Allah addi ngajel ka malaɗo wune Allah addi ngajel ka malaɗo wune pullo malaɗo wune jaaduɗo e fulɓe hono mum tawa kadi ko malaɓe wune ngajel wona goto ndo fewjude wonɓe o haaldi ɓe soɓe pirtino feere nde layata ha heeɓa ɗo sa fewji hunde ma ɗo pewjiɗɗa ɗo fewjude ɓene jaaɓi nde wonno noon ko darino e dow majjum ko yaaɓe caggal makko nde caggal makko ɓene beela albarka ngajel ka ha yo ngajel ka bisimilla ngajel ka kono ha yo pullam Amadou Dikal mo cuɓanima hooram min jiɗani hooram ha yo pullam Amadou Dikal ha yo Demba Ka eyyi ɗum noon bandiraɓe assalamu aleykum salam mi salmini on goto e moɗon foof inde muɗum e yettode mum debbo hen noon e gorko hen kadi somi jolama mi wiya Aissatou Ball koye ma gardumi kono noon somi jolama mi bismoma ɗo par ce que min hande komi puniɗo ajjoto tawmi ɗo ko enɗamam tawmi ɗo ko leñolam tawmi ɗo ko hoddiɓam tawmi ɗo ko yaadiɓam tawmi ɗo ko wondiɓam caggal tawmi ɗo ko hakkude majiɗaɓe département Podor nde garɗen ɗen ngabba escalier he nde mbimi komi darima ɗo mboɗo jabɓo on saabu min komi wasaka naji ñeynam jeeya ko wasta ko noon mi yaltani e hakkude maji ɗum noon Aissatou Ball on banggue mboɗo wima bisimilla ma aɗa heeƴo ɗo aɗa foti ɗo saka noon e galle Amadou Siré Dia oɗo ko jikinaɗo ko kawiraɗo ko bandiraɗo kadi ko wona ɗum ko paten ko banggue Aissatou Ball eko addi en ɗo ko hayso min mbawa haalde hande mamin janggu haala beele emin mbawa kala ko ñawi hen noon ko min ko moƴƴi hen noon ko jomiraɗo subahanahu wa taala o Job Jarguel haali joni ndemin gari ɗo conférence o ne waɗe minne ko nden biye makkambo Aissatou Ball waɗi o ko nden defa o ɓendoyi tanga ndemin jahata Fouta saabu joom galle en ɓe tawnoɓe kamɓe fof koɓe seedeji kadi ko adi weldeme nde ɗo jonde ko fof ko jooɗi ɗo ko fof ko génération am mi hulani ɗo haalde mboɗo wawi ɗo haalde mboɗo suusi ɗo haalde sanne ko haare wonnode kay mboɗo jogui ɗo jingoɓe ha heewi kono Abdoul Malick Diallo mi yettima mawniraɗo moƴƴo o mawniraɗo joom dalil o mawniraɗo gollanɗo min komin mbawa gollande koye amen par ce que min ɗo woni ɗo ko jikinaɗam ko babam kono waɗi tan komi giƴi ko bisimilla ma addi en ɗo hande ko Aissatou Ball Aissatou ko ngajel ka itti totti ɗum yomon responsable département de Dakar no fotirno banggue suudu men S.A.S kono Aissatou haaɗani ɗon Job Jarguel haali kala ɗo taani ko fawno koyngal makko fawɗon koyngal makko
sabu nduɗo noddandu ko noddandu Dakar e noddandu ganduɗa mana département de Podor wonɗo Aissa minen min mbima kala ko peƴƴiɗa min mbiyani min das somin daasi kay nden hoyat kala ko peƴƴiɗa min dondor ha dow sabu ko peƴƴata ko haɗani ñaaɗani ko haɗani ñaaɗani no rondete ko ha dow Aissa Ball kala ganduɗo makko minen ɓuuri andudema so tawi wona gonga guiƴam sehilam Ama Sall nan ɗo wi wona gonga Aissa kala ɗo jaɓɓuɗa min jaɓɓa Aissa kala nodduɗa min noto Aissa min sa yiyomin mo minummo min gona ñeñɓe min gona nalankoɓe min gona ñagotoɓe kono mamin cinki ha jooɗa min kala haala ma bandiram mboɗo wawi haalde ha weeta kono ɗaccemi heñña hen heddiɓe Allah jarama noon on jarama ɗum noon on so gajjal yi ɗum gajjal waɗi créé banque S.A.S pour développement wona pour yiri fahal noon ko pour Sénégal foof itti totti Aissa Ball waɗi coordination région de Dakar kono en mbiyen ko national puisque en kaɗani tan e nder Dakar en kaɗani tan e Thiès paaɗen ko ha to samme o ñamate to ko toon woni titara meɗen toon woni faara meɗen toon mawninten toon paaɗen saabu kala ko dañi ɗo ko toon paaɗen kala ko ƴeɗɗon ko toon nawaten kadi ko toon noon townoyten amin jettala min jetta gajjel miijiɗo ngoɗo miijo jooɗi mijji kañum bandume enɗam ha rewni lawol itti fayi juuɗe Aissa Ball Aissa ya jogoro jaam yalla rokkumen sago ma Aissa min Bocara Ba noon gorko mo gamaje gamadun mama tumbe tumbu jaam sawi lam ɗiɓe guerte jooɗi territoire ma ɗo hande comme département Guédiaye koni territoire ma ko dow idde fedde Diandia aɓeno kamɓe fof jooɗi cikkumnal kala keeɗi groupe nani ɓe Guédiaye naɓe on dañi koɗo umme jaɓɓoyɗen koɗo meɗen ko gonga noon comme silma ɗe jaada fof mine men jaadata comme jungo ma ñama kono hande ka koɗam ɗo e Guédiaye ɗo kono e département Guédiaye goni ko président fedde Diagne saari ɗo jaɓɓotoma Aissa Ball amin mbima bisimilla ma e dendagal sehilaɓe wonɓe ɗo ete salimi juuma walla haala ka juuta kono wata do oɗo o so jooɗima ko gajjel jooɗini ɗo kanko e Demba Ka ɓe so jooɗima ɗo to en jii gajjel est ce que ma Demba Ka suudu men S.A.S arduɓe Aissa Ball ummataka ɗo yetta saabu teddugal saabu neɗɗagal saabu kadi yimɓe waɗɓe fayida hono oɗo gorkaji ceernaji Allah jarama jarama jopa jarama wonka masam polil dañƴo waali joom mbuliyere Demba Liga wi neɗɗo so wawi yo waɗ seko ɓooyi koko nattata o wi sa yakarama ya waɗe baɗe jakaraɗo kono wonko Amadou Hampate Ba wi o wi leñol wawa ɓamtade gaga ɓiɓɓe maggol gawa ko gulli warñede ƴiƴam wadde hande on kaali Aissa Ball on kaali Souleymani Ball ko toɓɓe ɗe ɗiɗi tan takno ɗum yaltinde Fouta ƴiƴam mo warñede mum ɗum takno o tonguiti Fouta jaran ɗum fittanu mum yande Fouta jaran ɗum ɓirtude warnede picca ko ɗum ummin addaramani ka gajel premiére fof o wi suudu men S.A.S yen mbawan koye men ɗum nde dande o idi amen noddude o idi amen noddu o wi nden ndendinen o wi amen kadi nunɗen e ñande min garat le 17 dare emin gonde coordinateur Mody Ngoura wonko waɗi mbimi sike tawi ñeewo yaɓɓi fawru ko kangat namto bel hono wuuri sa ƴeewi toɓɓe nayyi ɗe e pere toɓɓe nayyi goɗɗe nden ndendinen woni toɓɓe ɗiɗi juɓɓen nunɗen donc komo teskiti e nder rendo fulɓe remoɓe awoɓe aynaɓe fijiram golle hoɓe makkira juɓɓudi te kadi waɓenami minen aynaɓe komin joguiɓe wasɓe emin jogui kono min ɓamtaki donc ene feɗɗatno becce mum holno dandirata hunde ha ɗum wawa ɓamtude aynaɓe majjere itto mabɓe o yimɓe so ndendi couleur reedu ummo mabɓe yimɓe so ndendi heege dogaɓe so yimɓe so ndendi basal yaltaɓe
ɗum woni suudu men S.A.S. sa firti ɗum en français ko société action simplifié wadde guele joom temedde ɗiɗi hay 1 milliard ene mbawi rendude bool palata ñaama noon Abdourahmane ka Gadiel wi o ɓooyi wadde ko moƴƴino kono hay goto andanoma ko cuuɗinoɗo ɓe mbi joom guertegal ha joom kokko de min naati nder dosɗe Sénégal ɓayde mbaɗeten Sénégal naaɓe laamu ngu woni partenaire men eɗen ɗamani junngo président ma waɗa hen hakkille mo ballal mum de min naati nder dosɗe Sénégal ɓe mbi amen ko ni société lelorto e société o mo mbaɗa toon ina waɗi façon société fof S.A.S a ina heewi kono société nawduɗo développement communautaire heewani e nder Sénégal heewani kadi e nder Afrique ɓe mbi action o fuɗɗorto ko ujunnaji nogas haɗa mbawɗa haadde an anndi noon ko mbawɗa oɗon mbawiri nahru fedde moon ko wiyete ko personne morale neɗɗo goto baɗono Bocar Ba ne wawi natde tawi fedde nden jogui kayit juddu ene jogui récépissé woni GIE woni coopérative woni fedde rewɓe tanan nokku woni fedde sukaɓe e nokku tawi ne jogui kayitaji ɗum goo mumen ene mbawi rendin goto fo temedde mumen ɗiɗi haaɓe dañi ujunnaji nogas ɓe cooda action mumen kono wonko ɓuuri hen hawnade mi addaɗa oɗo yette Bocar walla Abdoul sa yeehi dara soodi ñalbi ɗiɗi soɗi jibini kay mataw an dosantay ko noon action way minen min ɓetat ɗum ko ñale sooda ñale ma songo jibini an dosata dañi ñale wadde sa soodi action o jeyɗa ko société o dañi banque a woni actionnaire banque o ayi ko wala fenoyima sadio siko ko min waɗana pari أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم caggal no jettumi Allah julde rasul sallallahu alayhi wa sallam enen kala jooɗi bo jetten jibinaɓe men enen jettu noon hilifaɓe men diine e hilifaɓe men aada kono erdini kadi salminago ngo hono mawɗo galle kawam kaw Sira Dia mi wima Dia miɗe salmina hannde ko addi sababu ko ha garmi ɗo hono docteur Abdourahmane Ka ɓuri andirede Gadiel badɗo société mum wiyete ko suudu men S.A.S walla jolfuɓe wiya sununeg S.A.S hande ko yaɓɓere makko gaddimi ɗo hen ko teddugal makko kadi gaddimi ɗo e oɗo dental bandiraɓe jooɗiɓe mi tawmi ɗo debbo hen hilfaɓe worɓe wonɓe ɗo guila kawiraɓe ha mawniraɓe he foof on calminama on juurama dental ngal fof mbiɗa salmin moon mbiɗa jarnu moon hande ene wayni ni mi wawa haalde nakkam dañde émotion
bismango ngo yooɗi dental ngal yooɗi machallah te kadi wona hande fuɗɗi mi ɓoyde mon seeɗa gondigal noon so ɓooyi tan Allah no wela kon gonganen hen kadi ko kalton ko fof wona e am ke mon tan woni miɗa yettu mon miɗa jarnu mon kadi miɗa titoro mon e nder leydi Sénégal miɗa titoro mon nda premier départ am ummade ɗo kalfinami nanka ko ɗo fewja Job Jaringel miɗa yiɗi ɓattoɗa kam deedoyam bandam ko kanko ñantimi e nder gueeje way o rokkimi doole e nder gueeje way o yonnimi kadi e dewdejo way o waddi kam kadi e ɓiɓɓe nena men fasiraɓam ɗum noon en mbimo yettani sababu yettata Allah so mi wawi hande dañde sababu mi ummoto konmi ɗo mi ara ha ɗo ko Job Jaringel umme Aissatou Ball ɓi nenam parcelle en mbi a wawa ƴeŋade lekki ha keɓa lekki kono aɗa wawi ƴeŋade neɗɗo ha keɓa neɗɗo Dakar ina yaaji kono fof hande ko jokka haminen fof min jiiɗi yumma min jiiɗi baaba kono gaƴel ka so darini société o wi société wiite ko société ɓamtare ngare ndenden yummo ndenden baaba kaɓen ko goni ko e nder rendo men woni e nder cuuɗi ɗi gussen basal o ittu jawdi makko fawe leydi o wi ngare ndenden o wano ɗum wasde wadde ngajel addi sababu ko Demba Ka omon ɗo caggal ummi ka ha Louga o wi Amady Kal arnawnam Aissatou Ball to o yi kam to ko c'est la première fois ngajel ko 2 fois jaami bureau makko ndax mi wona neddo bureau min sa teddini kam tan e mbi teddungal dasetake rondete a holli kam goonga yimɓe fof yi goonga mi ittat goonga mi ara hollo ɓiɓɓe nena men Allah rokka en ko jiimi ko hen jiyon ɗum enen fof naftoroɗen programme o ko programme sérieux ko programme goonga mo ganduɗa ko hilifaɓe goni ala tête ene liggo ɗum commission de surveillant nen hen fof nen hen baɗo hen action mum kadi wona Aissatou Ball tottat wona ngajel tottat ko banque jahata naata e banque o mbiya ko suudu men S.A.S mbaɗa versé kalisma totteɗa reçu o mofta original o mbaɗa ɗum photocopie gadda photocopie e photocopie d'identité ma ko ñom yaha to notaire o ndax mbiɗa ardi ɗo ɓe ganduɗa ko kañum woni ngajel ka woni Amadou Kal e Demba Ka so wonano gonga min Aissatou Ball mi rippata hen ndax toujours ko kewmi wiide kongalam min haɗam nadde hunde mami wayno jibinaɓam mi wayno hilfaɓe diina mbo tugimi ɗo mi fuɗɗo ndax ko hunde ko jaata aɗa waɗe presse ne nawma nokku foof tout le tour du monde a fawa ɗum e dow gonga heddi ko noon jetten Allah juulene rasulu sallllahu alayhi wa sallam jetten jibina men jetten Abdourahmane Ka miijo ngo no yooɗi miijo ngo no yuɓɓi te omo jogini ɗum pellital omo jogini ɗum feere omo jogini ɗum kadi yiyande e nder leñol ngol heewɓe noddimo wimo armen mbaɗa hen jawdi amen o wi ala ndo o jinnganat ko ɗemgal ngal kanko ɗemgal ngal ɓendimo aynaɓe daña hen gueɗal awoɓe daña hen gueɗal remoɓe daña hen gueɗal fitram golle dañen hen gueɗal enen min remani ɓe kadi dañen hen gueɗal dakken joom projet ji mbatten soñade gueje mbatten yaade Dubaï enen garta mbatten gudditi kantiŋaji men mballen sukaɓe men no hunde fof ko jiiɗa e aduna koko duysodirte banque ko wiyete ko duuɓi 3 en ganda en duysat kono ñagaɗen Allah fondement o taw ko enen jeeɗa ɗum Allah rokka en woni o taw janggo wonta histoire mo wiyete noon Cheikh Oumar Foutiyou Tall yelɗata ko haalteno ko walla tanam ceerno Souleymane Baal en walla Alhaji Malick
yadi allahu taala on ko haalteno ko enen ne kaalen histoire nga jël ka e mbino jawo wota senglata ko enen fof ndendat jiiɗen yummo jiiɗen baaba jogoɗen pellital wona ko golle tan jiɗɗen kollen allah e duwa jibinamen mbammoɗen e caggal makko so udditama enen fof dañi damal enen fof action ngaji men hen yo allah rokku men jiidiren e koye men to goto fof mi sooda action mum won jooɗiɓe ɗo Bocar Bani yaade mabɓe ɓe ko parɓe addiɓe tan ko puusuji mabɓe waɗi kalis haɓe nana ko haalte ko janggo ɓe jaaha banque eɓen ɗo coodi caggalam won sodɓe action ngaji photocopie ji mabɓe nen ɗo e téléphone am mi sowa yaltinu hay wadde ɗum e panel o jinmi ko enen eɗoɗen naateren noon sabi allah naateren kadi e pellital naateren kadi e yonnude koye men te kadi ngajel o ala ɗo allah makko wonanimo ɗo omo jogui yakare men wata allah tas yakar mi yetti allah mi yetti moon mi jarni moon miɗa ñaagui allah ɗum ɗo yo allah junnan men ɗum yo allah suɓan men hen moƴƴat allah yen jiiru guiti men worraɓan worɓe wonɓe caggal ɓe kamɓe fof mi jarniɓe jooɗiɗo ɗo fof mo yaadimi guile sehilam ɓi nenam joom gallam Moussa Mbaye Bocar Bayan mi accani e goto Abdoul Malik Diallo mi limata somi limi tan mi jumata ndeysan Demba Ka Allah jarama jambar joom jaruguel konngol artema ko mbiɗa fof ko noon Allah jarama on jarama sohnaɓe Dande Maayo Allah jarama on jarama mi yi darde moon mi yi accueil o mi yi foof yo Allah ruttu moon teddugal Allah jarama yen ɓooy yaadude woten kattodir Allah jarama on jarama mboɗo ñaago Allah dental meɗen ngal won dental jaam yaare yesso min ko on ko namdotomi seeɗa rek haadi wiya ko société banque soit uddite est ce que saɗa yiɗi nadde hen ala 100 000 francs globalement aɗa wawi wadde par étape walla ko 100 000 rek natata a wawi wadde ɗum par étape par ce que doole potani won joguiɓe 100 000 global wonɓe ngala 100 000 global won yiɗɓe nadde gonani e fedde mbawa nannude 100 000 francs par ce que kañumen ko individuel joni holno mbatta ha nde jeereɗa e ɗum ɗo e groupe he e banque e société he ko ɗum jinmi namnade jafo ɗon komin Ami Diop Thiès wadde mi arta bandiraɓe debbo he siko tawi ayi mi wima personne morale et personne physique min Amadou kala wuttam mbeɗa jogui ujunnaji nogas walla Abdoul Malik walla oɗo miñiraɗo ara wiya ko min de ko Amadou kala mbiyetemi adda carte d'identité mum adda numéro compte banque o ko BCA o woni toon ko banque CNCA agricole woni toon ko banque of Africa sooda action ma keɓa rusi ma mbaɗa poos an andi noon to jeeloytama beela ko jarangel walla ko gamaji jeelatama walla ko ɗo Dakar an andi ɗo jeelata naggue ma kat ɗum a addata notaire he notaire o waɗanma contrat min ko gamaji jeeyami arrondissement de Gamaji département de Podor région de Saint-Louis wona an a heeɓi contrat ma a jeeyama suudu men S.A.S siko tawi banam debba ala ɗum haɗa wawi jogui GIE ma walla haɗa jogui groupement ma walla haɗa jogui fedde rewɓe ma rentinɗo goto fof waɗa temedde ɗiɗi a temmi ujunnaji nogas bersona dow inde GIE he a nani kam a faami kono an neɗɗo goto personne a wawa waɗ par étape neɗɗo goto tan mi waɗa hande mi adda ujunnaji sappo janggam nan ujunnaji sappo wawa wonde ala hen haɗa wawi rendinde yimɓe noon ndenda yimɓe nogas goto fof waɗa ujunere pour mon groupe tawi hoɗon kooli neɗɗo on cuwa dañ GIE mbiya ɗum versane amen e dow inde ma kono sen dañi GIE hotat ko dow inde GIE he walla dow inde fedde he a nani kam ko moƴƴi a nani par ce que joni oɗo Abdoul Malik ina wawi sodde e dow inde mum ɗum ɗo yete action ngaji sappo ñande assemblée général o adda yimɓe galle mabɓe fof goto fof adda dañde mum goto fof rokka ɗum action e nder assemblée général he ɓe fof notaire o waɗan ɗumen contrat mi rokki Aïssa action
mi rokki banam debboɗo action mi rokki ha keddorɗo action ngaji ɗum ha jogui on ndimago nane statut et règlement intérieur he wadde sikon ndendi on goni rewɓe nogas walla rewɓe sappo tan goto fo waɗ ujunnaji ɗiɗi wona dañi ujunnaji nogas mbiyon minen no min kooli ko Aissa Ball en so a dañi fedde ya werso e dow inde men haade uddude o werse ñande assemblée générale o gaddon inde GIE mon e kayit juddu o ko ɗum récépissé ko ɗum GIE ko ɗum coopérative mbiyonde fedde amen ɗo noon wiyete ko fedde gueloɗe berson hen keɓon rosimo laaɓi Allah jarama on jarama kala ko min dañi mamin gar min dende e makko mamin gar kadi min garda e mawɗo mamin gondo woni président Djiby Ndiaye joguiɗo pour le développement et social kala gawowo ɗo ene jogui hen gueɗal hande so tami min dañi camion ngaji liɗɗi ene totte walla laaɗe ene totte subalɓe walla sakitaji totte subalɓe min kab hen min daari hen hamin dañi ɗum ɗo e Dakar ko baɗo ni min jiiɗi minen leñol ngol daña financement ɓe rewɓe kanko namdi goto foof yo adda carte d'identité mum goto foof yadda photocopie carte d'identité mum min ƴetti farmata oɗo rendini foof ala mo rendinani e ngoɗo wuuro o addi kayitaji min nawi min mbaɗi déposé poɗɗo dañde hen gueɗal fof ma dañ saabi enen son onon sen dañi minen min dañi ko leñol ngol min gonini ɗo te min gonata hen tan ha ñande min cuddi leydi foof min gonata katante leñol tan hamin maaya so neɗɗo jaɓata yoolede so tawi enen en darima en goni haɓɓere wotere wallahi en jahat gaccen kadi so neɗɗo ummima woode wonɓe less no coppa koyɗe mum en jahata tinnoɗen hen no feewi jaggodiren hen kadi no feewi yo Allah waɗana jaam Allah ɓeydanma sutura mi weltima no feewi min beltima no feewi merci beaucoup inchallah min gandodir no feewi min jaggodir par ce que so jawe men foof ndendi en ndendini juuɗe men wallahi ko yes tan paaɗen leñol ngol machallah ko Allah waɗi ala ko neɗɗo wawi hen ngeen baal ma nag il faut que ma wax tuuti olof pour varier rek li nga xam ne moom la ñu bokk du ma nag olof mal dem ma ngoy njak Samba ak Souley bu bëgg daali man Podor laa bokk sama yaay Ngawla la bokk ma bokk ci kër Chamsuddin Aydara sama yaay tamit di Chérif bu ma ñëwee fii toog damaa war a wax kon nag dañuy sant yàlla bu ñu ñëwee fii Géejawaay ànd ak sunu papa Moussa Mbaye bi lii sosoo moo ma woo ne ma sa yaay mu ngi lay woo xanaa gisoo appel am ma ne ko gis naa ko dama ne woon su ma wàccee ma dem seeti ji ko bu ma ñëwee fekk fi koo xam ne sama jëkkër laa koy wax muy ama dikkal muy yar ma mais dama koo fase donc muy yar ma doon sama lépp donc sant yàlla la ma ñëw fekk sama kër fekk fi sama ñoom yaay ñu nga xam ne dañoo bokk liggéey Oumou Bass mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci développement des jeunes dames kon fii sama kër la ñu wax ne ay subalbe ñoo fi nekk ay cubalo ñu gëm seen bopp ay Aissatou Penda Sarr ak Moussa Bakary man mi dëkk Ngawle donc damay fier wax ci jotaay bii di wax ne nag lii duñ ko bàyyee noonu parce que secteur de développement lañu laal maa ngi Prodac en même temps fa laay liggéey donc développement communautaire ñun dañ koo xam dañ koo bëgg dañ koo gëm te dañoo gëm jigéen ñi parce que fu ñu toll tey ñoo ñu fi teg ñu ngi ñaan nag monsieur Ka yóbbante la tamit boo xam ne bu ñu fàtte